dewgala mi bellaje ungal tungam ida keccuno wayati jani mi debbo mi wayi dewgala mi bellaje ungal tungam ida keccuno wayati jani unugale tungam ida keccuno wayati jani wawru nani yesam ida keccuno wayati jani gawri ma sote ida keccuno wayati jani ledde ma tene ida keccuno wayati jani hakoma wase on jettama on jarnama e kala saha no wowi ni en garti e yewtere meɗen nde ganduɗa ko wiyetede jamma bela siftin heɗotoɓe coftina yeɓoɓe yewtere men hande nawiri koto batte ɓamtare surtout noon taaridi ganduɗa ko ɓamtare ko femti e ndema ha tengti e sewo sewoji surtout to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko bandiraɓe rewɓe yiɓɓe e walleede ngam mbawa ɓamtorade ko ganduɗa kañum woni ko to ndema sew sewo ganduɗa ko bandiraɓe famarɓe doole e oɗon banggue kono ko dariɓe ko dadiɓe ngam yidde yoltude hujjaji ngam yidde hettude banggue e galleji ɗi ko ɗum saabi ha Bela TV yillinoyima en ƴettude konnguɗi yoga e rewɓe ngam andude holko foti wonde ko yidde mabɓe holko foti wonde ko ɗaɓɓande mabɓe nde wonno ko doole mabɓe goni e gollirde ha ɓe keɓa fodde ko ɓe keɓata hen ko eɗen tesko hen debbo foti ko teddinede foti ko hormede fotani ussede fotani sefirede fotani bonnede fotani hiiɗede fotani añanede won e gueɗe no mbaweten wiru ɗum noon ala no mbatten sowona ngabboɗen o mo ganduɗa kañum woni Mansour Diallo o wawa hokkude en élément o mbawen heɗade rewɓe koɓe kalata garten ga e nder studio no hannirta ni agi laamu emin ñaagi on yon wallu min min pewnide jardin amin noon min ɓeyda leydi ndi ha yaaja emin ñaagi ndiyam ɗa mbalka amen nana haɗi min wadde hen ndiyam ko min cuusa facture emin kuli ɗum min ƴoga tan koye robinet gotel min jogui wona ɗum ɗo emin jiiɗi wallede ndiyam min daña goutte à goutte min jokka golle nokkuji nan na yaaji emin jiiɗi remde kono haɗi min remde tun ko min ngala ndiyam yoɓe mballu min no min liggori ɓe mbaɗa rewɓe finance dañani liggori ayi ɗum ɗo ko jardin ko rewɓe liggi ɗum kono ndondi tan koye panuji goho emin jiiɗi remde kono min dañani no min ndemi min ngala walloɓe min ngala haydara ɗum ɗo ɗum jiiɗa joni oɗo jardin o darorine komin rewɓe sassal ɓe mbaɗi ɗum te ko panuji tan gone dow koyami ɗum min liggori min ngala ɗum ɗo rakkolaji min ngala robinaji min ngala haydara sa fijantu ladde aɗa ladde jalan joom suudu ma jalana ɓesgu ma kono yoga e worɓe ñeeƴu mumen jeeyete tan koye bedda jaleɗe mumen jeeyete tan koye bedda so garti galle tan ko baroɗe debbo hula ha perde contrôle debbo hula ha suusa haalde fotani wonde debbo ne foti wallede rewɓe fontitande tampi kala ceemed debbo jaarowo e duuɓi capantati nayi min ɗum ko caɗele e mette e miijo par ce que a fijani e leesa ma a jalani hen a haalanaka ko weeli a wawa wadde ko jiɗɗa wadde ko debbo woni ɓeydare galle kañum woni nafo saabu debbo so dañi kañum e gorko ndendi debbo e gorko ndendi nafoore nde so debbo dañi tan gorko dañi so gorko dañi kadi debbo dañi ɗum noon debbo e gorko so ndendi ɓaade kañumen ndendi nafoore nde foti ko nanguede juuɗe sappo minen rewɓe min jiiɗi minen yiitade koyamen e laamu hen min jiitaki hen koyamen ñande fof nana wiye procès ji nana mbaɗe procès ji nana mbaɗe haalaji ɗi on nani ko en jiititi ɗum ko enen nantiti ɗum sikki ala dariɗo ine waɗa doole mum ngam heɓa hunde on so wallitama eko wawata waɗirde taw wona ina rondo ndiyam walla eko nandi hen wallama e awdiji walla eko nandi hen ɓe gandi ɓeɗo so ballama maɓe gollu so ɓe ballama maɓe développe leydi ko wiyete ko ndemen ñamen ko kamɓe maɓe mbawa waɗande hen ɗum ko taw koye saaha daɓɓo so tawi woni ɓe keeɓi balle maɓɓe timmude ummorade e joom en doole en ɓe ngoɗo erago wona erago faade e laamu tan ko faade e joom en doole en ɓe nde wonno no kewɗen ni wiide wawɓe pucci ɓe keɓani bamɗi wawɓe pucci ɓe keɓani bamɗi taw donc kala mo ganduɗa jungo ma ine ƴetti yeeso ma ine ñaagane ballata mo jungo mum heftani caggal mum ha tengti e oɗo sifa ngam
ɓeeɗo so ɓamti ko nokkuji, ɓeeɗo so ɓamti ko diwan, ɓe so ɓamti ko dowla. Mbiyen leydi no woruno. Donc jaafoɗon eɗen ñaago bandiraɓe moni kala to hettiɗo so tawi wonko Allah luɓorma aɗa ñaagane mbawata wallude e yiɓɓe gollorade hono ni hettuɓe banggue kettuɗa ɗo. Sa walliɓe tan ko hoorema balluɗa, sikki ala. Ɗum noon ko bandiraɓe meɗon Bela TV garno arde e ngoɗo jertino e ñalawma hande o e oɗo sifa. On jettama e civrugol mon e amen e kala tuma. Emin batte mon hakkillaji, emin teski on e kala saha, emin ñaagui nde ɓeyde toon wawde ɓeydide tinnare, nde ɓeyde toon wawde jokkodirde e hokkodirde juuɗe gam Bela TV wawa yettade to yiiɗo ko musidɗo mon Ousmane Touré. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yorendam e leñol fulɓe julɓe faba bandiraɓe ɓurden pijen jalden koyenen ndendi koye men endam yeɓani jokken endam men nafare mere mere ceral nafani meɗen ijam marene nde defo bondon